kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Hande aljuma nogas lewru février hitan ujunere ɗiɗi nogas jeegom meftande men e kabaruji ma en jaadu e meftande men Amadou Touré Tidiane Niang. Bisimilla Amadou Touré meftande kabaruji États-Unis. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare ko adi foof guiɗoɗen ko fate korka siftinde on tan ko gila alarba ɗo e États-Unis korka fuɗɗa ɗum noon hande ko ñalawma tataɓo nogas lewru février hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom fate en hande nde humtete wonande jajaɓe paama ɗum humtete hande 6h21 woni kumtari fate juuloɓe juma Westchester en wayno ko 8h15 woni nde julten janggo subaka noon wonande aroɓe juma Westchester en wayno salatu waylama wonti 6h30 ko nden juulete janggo salatu ɗum noon ma en gartu kadi hawnake ñalawma garuji ɗi ko fate no korka inchallah kummito Washington subaka wona Cour suprême mo leydi États-Unis ko suudu ñaworde ɓurno towde ɓe mbaɗi ñawor hande ñawore nde kadi en wayno ko kanko Donald Trump welta hen ñaworde en wayno ko kamɓe fof ko ɓe hawruɓe tan e nder jeegom maɓɓe jaaɓi wi wonde ko kanko Donald Trump o ala droit fawde kala ko wiyete ɓeydude frais de douane e yimɓe partenaire uji ɓe ganduɗa yeeyodiroɓe walla sododiroɓe États-Unis ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump ko ɗum o fawno kala ko fate mandaji makko pour ɓeydude tarif walla ɓeydude leydi économie leydi ndi ɗum noon kadi ko hunde nde ɗamino tungɗade hande ko mito Cour suprême to kamɓe Cour suprême koɓe kalɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ala haqqe walla doole hutorade kuulal kutorno ngal hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi kuulal ngal mbiyata ko kuulal keñoral ngal ko fate ngal pour fawde kala ko impôt ji ɗi ganduɗa e partenaire uji kamɓe États-Unis ɓe liggodiri mum kanko Donald Trump ko haali hande o wi ko Cour suprême wonɓe toon ɓe ko yimɓe ɓe kersini leydi États-Unis ko yimɓe jasɓe ala fof ko weddande men ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ɗaminno ko ni kamɓe Cour suprême eɓe ƴefta ndeɗo ñawore ene wayno hutorima kadi kuulal gongal ɗum noon ko kuulal ko fate jeygu gongal ko mbiyata acte hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi taw ene yamiri hono kanko gardiɗo leydi États-Unis yo wadde ɓeydu impôt ji e kala ɗo wela ɗum noon ko sababude so tawi États-Unis kañum hoore mum ne jogui caɗele ko fate kisal ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonande umminde toon to Washington. Kabaruji men gommiɗi toon to Washington tugnade kadi ko winda toon to CNN hono gardiɗo congrès ono Mike Johnson e nder jaabugol huccini e famille makko kanko Jesse Jackson ɗum noon cankiɗo yontere ɓennude toon to Chicago ene wayno ɓeɗon ɗaɓɓuno wonde ko kanko Jesse Jackson goski makko yo addu toon to congrès pour yimɓe dokka ɗum no teddugal kanko Mike Johnson gardiɗo congrès ko mbiyata speaker ene wayno wi wonde o salima ɗum ɗo fof kadi wi wonde ko wona politique o rokki yeru tan ene wayno lebbi ɓennuɗi hono kanko mbiyata Charlie Kirk pellanoɗo e kanko kadi vice président Dick Cheney ene wayno kamɓe koye ɓalli mabɓe callanoma addede toon to congrès pour hokkede teddugal e wiide makko kadi wonde ɗum ɗo fof goski neɗɗo addede toon to congrès waɗante ɗum tan ko président ji walla ko taw ko militaire uji hohoɓe militaire uji mawɓe o sali ɗum ɗon famille Jesse Jackson ene wayno oɗo sa joni ɓe beltaki ɗum noon siftinde on tan ko kanko Jesse Jackson mayde makko ene wayno ko démocrate e républicain fof goto fof ene wayno cunima hen saabu ene wayno ko hareji ɗi waɗannoɗi en wona pourtant ɓaleɓe mais ko hareji ko fate démocratique gosi makko kanko Jesse Jackson ko toon to Chicago ɓe jimata hen wawde waynade mo haade makko beete habaruji men hande to États-Unis tugnade journal biyeteɗo Axios hono kamɓe républicain ji ɓe puɗɗima yentude démocrate en ɗum noon ɗaɓɓude hono kanko Kristi Noem gardiɗo homeland sécurité immigration kañum hoore mum yo yaltini e laamu walla kañum hoore mum yo démission ɗum noon fof noon ne wayni ko ari ko caggal nde démocrate en continue hullude walla hollude metti mumen immigration gueɗe ɗe waɗata ɗe surtout yenno ko yaltiɗe ɗo balɗe kadi hono kanko Kristi Noem tumedemo wonde kanko hoore makko mo jogui cehilagal caltiɗingal e goto e wajotoɓe Donald Trump hono Cory Lewinsky ne wayni kadi yitama kadi ɗeɗo balɗe kadi ne haale wonde ko kanko Kristi Noem ɓe gulla wonde ɓe ngala kalis omo naata e avion ngaji mawɗe mo sooda ɗumen pour homeland sécurité ɗiɗon avion ngaji taw en wayno coggu muɗum jarani tugnani hande ko ummi toon to Axios hono kamɓe démocrate en yantunoɓe républicain ji pour votandemo kanko ene jeeya hen hono Jen Shahin jeeyaɗo toon to New Hampshire ene jeeya hen kadi hono kanko biyeteɗo John Fetterman jeeyaɗo toon to Pennsylvania ene jeeya hen kadi Maggie Hassan jeeyaɗo toon to New Hampshire ɓeɗo fof ene wayno ko li oɗo sa joni nimsere nde jogui sibabu nde votanima tugnade konguɗi kanko John Shahin ko haali jeeyaɗo to New Hampshire o wi wonde ko Christine Noem ene foti démission de walla kañum hoɗum itte ko yaaci o yonde ene wayno o holli tan oɗo sa joni kanko o anda ko waɗa o anda ligguey mo foti wadde kadi ene wayno ko ligguey mo rokka e waɗo wona kanko foti rokkede ɗon ligguey John Fetterman siftinde on tan ko jeeyaɗo toon to Pennsylvania o waddino entretien kanko ni koye Axios to Petersburg goɗɗo kadi jeeyaɗo to New Hampshire on kanko démocrate biyeteɗo Maggie Hassan o wi wonde ko o haalino ɗum ko ɓooyi o wi wonde sinto ko gouvernement normal wonno ene wayno ko kanko Christine Noem o namdiraki yo démission o ittata kono noon
wayno ngudo laamu wona laamu normal dum non kaaldum ko kanko Maggy Hassan bedo fuko democrat wallunobe mo kanko Christine Waset democrat goddo en jaa ton to Virginia hono kanko Tim Kaine o wi wondi ko en wayno Stephen Miller kanyum horum ardo département homeland sécurité parce que won wur wondi net bond en wayno so Christine démissioni Donald Trump do donc Stephen Miller non ko goto e wajurobe Donald Trump takkado kanyum horum wuta Donald Trump ko gedde mojjani andi ton to Washington tugnaade journal biete MS Now hono kanko Kash Patel gardi FBI wiya wondi ko mawdiwa umade États-Unis yaade ton to Italy ko tawede ton sport badete ton ko Winter Olympic don sport badete kadi ko faate hakki kanko war makko ko petano dum nde woni sugo nde kadi ko neddo jiddo don sport ay woni ko kanko gardi FBI o nawata ko avion FBI o jola hen pour yaade ton to Italy ko hunde nde ganduda en yimbe hewbe nana kalta dum wonde dum do ko hunde nde fotani wadde kono non tugnade ko winda ton to page mabbe officiel kam FBI be mbi wonde ko Kash Patel dangol mudum ton to Italy wona tan pour sport ko dangol kanko war makko mo jigi batuji be waddata e hobe ardibe ton to ambassade ko faate sécurité caggal leydi sécurité do e États-Unis tugnade hande ko be kalti mbi wonde so tawi tan ko odo avion o jifti dum pour yaade ton en wani ko kala waktu mo avion o wodon woni we dépense mudum ma hawre $1,000 par heure kanko Kash Patel o jifti avion yi ton to Italy lawol gotol tawana retour lawol gotol jara $75,000 dum non ko hunde ndi ganduda en kambe haltobe odo sa joni mbi wonde dum do kadi ko hunde bonande siftin non ko dum do fuudi haalnom ko boyi onde ko kanko Kash Patel o mo hutoro avion ngaji militaire wala avion ngaji FBI surtout mo wadi hen gede makko taw ko famille makko wala gede bannon wani ko Donald Trump wi medan tindum ko ay wonde fu en wani odo sa joni kadi ko dum haalete ton to FBI hande ton to Washington e wani ko jamma hande woni kanko Donald Trump o fonno fottude gouverneur uji États-Unis fofa dum non siftin don tan ene jaadi don gouverneur uji didi democrat en kanda kanko Donald Trump e witan en gouverneur ko gouverneur gondo to Maryland kanko biete Westmore kadi kanko tan woni gouverneur baleji do États-Unis odo sa kanko woni cuko gardido ferde gouverneur uji États-Unis fof dum non kadi anda ko woni sababu o invitino kono non tugnade kadi khabru gumiri ton to Maison Blanche surtout e kongol makko kanko Donald Trump ko windi e social media makko wi wonde ko dido gouverneur uji didi democrat en ne wayno ko kanyumen ko men jarani invite kono ne wayno kanko Westmore tugnade hande ko jokkondire galleji jandiyankoji kewdi ene jahen view ene jahen kadi CNN ene jahen kadi Axios o wi wonde ko dum do fo en wayi hawnay ko sibabunde Donald Trump kany hormum lenyamagal ngal jikmo jogi faade surtout ina bale ko ay wonde fo en wani won gouverneur ji républicain ji ko odo sa joni kanyumen ko men bi wonde ko sibabunde dum do wadi paltor wonde hol poddo arton forana arton kanyumen ko men garata inde do hirande won jandi ankobe kadi namdi momo so tayi kanko war makko mo jogi anniye yande sonde Iran walla bombude Iran o wi aha mo jogi anniye haysinde ko bombude Iran tan haysko seeda hay gota andata holde dum jogor wadde ko ay wonde fo en wani ko kaldigal nen continue wadde ton to Genève ko ton délégation ngaji mabbe di kambe Amerique kambe Iran fo gonno tugnade délégation ngaji fo kalno ko mbi wo gore me fo wi kan yi hen yitere hawnaki no mabbe nanondir ko faatendo jam dañira hakkunde kambe États-Unis e kambe Iran kono siftin don tan ko anda hono kambe États-Unis odo sa joni pewntagol ngol mbadi son porte avion ngaji batton foti bombardier batton dum ko hunde de medan yete dum no fonen wayni ko parde be kambe États-Unis so tayi be pelisi yande Iran taw ko hunde de ganduda en Iran wawa yaptade ko wonde fu Iran kanyum horum nena to bangi mudum nena wiene pari kala ko be mbade mudum ma watta be ko burdum bonde to Senegal tugnade kadi ko yalti no wayni ko kambe Senegal nabe beltaki odo sa joni e nyaawore wadande son to Maroc dum non ko wonande beedo sappo jeeto yimbe supporteruji sénégalais nangabe ton gili nyande Coupe d'Afrique des Nations wadi final mo hakkunde kambe Maroc e kambe Senegal kondinama yo choke hitande no wurno taw hitande ferme e goto me fukati yo fawi ken won ujunaji 2 dirham non ma tolne 325,000 francs CFA njago me mabbe kadi en kanyumen ko jamira ko yo choke libbi jagom taw kanyumen ko men en joba goto men fof ujunaji 2 dirham non ma won 125,000 tato mabbe kadi en wani choke tan libbi tati goto men fof ken won ujunere temeddi dirham donc 75,000 francs réaction ngaji di en wani ko journée marocain ji kewde kanyumen ko men mbi wandi ko beedo ko pawa ko ni dum ko hunde famdude kono wonen journée ji kadi garti en mbi wandi ko justice mo Maroc jogi ko surtout ko faate football ko hawni hen tan ko journée ji dili Maroc gondi ton biete Media 24 e biete Maroc Media kala ni haydare ko faate nyaawore tungdana hande Seneweb ko haali parti ju lundo to Senegal odo sa joni buri wawde critique di ko faate en dido événement badde ton to Maroc e surtout en yennude laamu Senegal gardido leydi Senegal hono kanko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko walla ministre des affaires étrangères parce que gorma bi yiya kan haali publiquement ko faate dum do ko ay wonde fof beedo Sénégaliji sappo jeetato buddu famdude ko secrétaire ma sokiton de lebitati to Maroc do endir wuro Nouakchott nyalom hande landa FPC rokiri sukara korka Tidiane Niang landa FPC subaka hande yubini dokugol sukara korka to nyiberde mum kettoden Hasim Diako hono no kewden wadde kala hitande wadde sukara korka pour bandirabe wonbe
Nouakchott wawɓe dañde fartange tawtorede hen jeeyaɓe fedde he e miskineɓe jaaga hen wawɓe hatojinɓe hen ɗum ɗon kewɗen wadde hitande foof e hikane kadi Allah rokki en tawtorama hitande nde eɗen mbaɗa hen noon ko wiide bandiraɓe tan yo Allah rokku men tawede oɗo saaha mum enen foof eɗen ɓeydi e diine men ustaji kadi Allah rokka en cellal jahnaɓe Moustapha humtan en haajuji meɗen dagui jahnaɓe Moustapha no mbirum ni tan FPC ko hitande fof ni waɗat wurtude école so ari e min keewi yawde dañde kayeji e wawde rokkude miskineɓe sukaɓe élévaɓe ɓe mbawa dañde won e gueɗe korkani kadi ko noon ɗum ɗon fof noon ummoto ko e bandiraɓe amen militaji FPC wonɓe étaji ni d'Amérique no wayno gila duuɓi hannde tan habbo duuɓi capantati ko kamɓe jogui ɗum gila to yimɓe gonno hen fulam caggandiɗe ha garti e leydi he ko kamɓe jogui ɗum kamɓe mbaɗat ɗum donc eɗen duunoɓe hen no fewi kamɓe sukaɓe meɗen. Tijane Niang, Nouakchott, gam radio Diowol Sare. Seydi Niang en ceertani joni ko an jadten e meftande joguenɗa en ko fati coftal ɓalli. Ko noon tigui musidɗo Foutanka salminama, en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Diowol Sare. Gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli tubnade jayde Seneweb ɓe kolliti hono jaydiyanki sportif mo RTS Pape Biram Bege Ndiaye heeɓi wellitare kiida hande ko sisin bandiraɓe oɗo jaydiyanki tuma koye dossier hakkude Djiby Darama e biteɗo Cheikh Diallo. Kabaruji coftal ɓalli jencude championnat mo leydi France potel avancé kiide hande premier match Habib Beye e gardigu Olympique de Marseille déplacement kiide hande mbaɗi to terrain mo Brest ko Brest wawi hebde polgu logueɗiɗe ndiga. Championnat mo leydi Espagne Athletic Club kañum heeɓi polgue yesso Kippu Elche logueɗiɗe loggol gotol. Championnat mo leydi Angleterre so woni 15h GMT Chelsea ma jabbo Burnley, 15h GMT Aston Villa ma hiwdir Kippu Leeds United, 17h30 GMT West Ham ma jabbo Kippu Bournemouth, potal saket 20h GMT Manchester City ma hiwdir Kippu Newcastle. Championnat mo leydi Espagne ñalawma janggo so woni 15h15 GMT Betis Séville ma hiwdir Kippu Rayo Vallecano, Osasuna 17h30 GMT ma jabbo Kippu Real Madrid, potal 20h GMT jamma janggo Atlético Madrid ma hiwdir Kippu Espanyol Barcelone. Championnat mo leydi Allemagne ñalawma janggo so woni 14h30 GMT Bayern Munich ma hiwdir Kippu Francfort. Championnat mo leydi Italie Kippu Lecce ko ɗon international Mauritanien Oumar Ngom Fettat maɓe jabbo ñalawma janggo so woni 17h GMT Kippu Inter do Milan. Juventus so woni 14h GMT ma hiwdir Kippu comme 19h45 GMT Cagliari ma jabbo Kippu Lazio. Gudiren kabaruji men coftal ɓalli championnat mo leydi France Ligue 1 potite ñalawma janggo 16h GMT leader Lens ma jabbo Kippu Monaco. 18h GMT Toulouse ma hiwdir Kippu Paris SC. 20h05 GMT Paris Saint-Germain ma jabbo Kippu Lomes. Kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi. Amadou Touré Tidiane Niang golle mon jooɗi peewi eɗen danda sunare musidɗo men Abou Sy e ustare joom suudu makko hono Rougui Niang cankiɗo heccangue jamma yo Allah yurmo yaafamo yo toon won foftorde makko en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam yo jaam sara sako iwin nder nde oga banggue musidɗo mon Foutanké Diaw.